assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande. Nde ɗo windande noon ko windande arde walludema ko jangunoɗa ko ha ɓura famde windande jangunoɗa nde. Ala ko bindanmi ɗo ka jangata. Kala ko bindumi ɗo a jangani, andu ko ɗon woni ko gandirta ko janguɗa ko ɗiggani. Joni ar ƴeewa ko mbaɗanmi ko haade men yaadi. Hay joni nani, hay joni ɗo holluma ko mbannomi ko. Hay ɗo henne ɓe jangino ba, wona ɓe jangino ba, wona garɗen janguɗen bi, janguɗen bi, garɗen janguɗen be, janguɗen be, wona janguɗen bo, janguɗen bo, janguɗen bu, janguɗen bu. Ɗo gasi. Garɗen jippiɗen, garɗen ɗo henne janguɗen ab, janguɗen ab, ab, janguɗen ib, janguɗen ib, janguɗen eb, janguɗen eb, eb, janguɗen ob, janguɗen ob, janguɗen ub, janguɗen ub. Ayde ɗum ɗo fof ko janga. Joni noon e nder hen mbaɗɗen dani henne janguɗen bab, janguɗen bab, janguɗen bib, janguɗen bib, janguɗen beb, janguɗen beb, janguɗen bob, janguɗen bob, janguɗen bub, janguɗen bub. Ɗo windande fof so rendi ko jangete e ba e hewde ko ɗo tan haaɗi. Ɗo haaɗi. On paami? Mbaɗen ni. On nani. Gasi ari ardi. Ɗo sa wawi ɗo tan kala ko winda a jangani ɗo woni wawani. Ɗo mbaɗen ni. Ba, ba, bi, bi, be, be, bo, bo, bu, bu. Ɗo gasi. Ɗo ngara bencita ab, ab, ib, ib, eb, eb, ob, ob, ub, ub. Ɗo gasi. Ngara lomba bab, bab, bib, bib, beb, beb, bob, bob, bub, bub. Hankali kala ko jangete e ba ko ɗo haaɗi. Dow, hakkude, les. Joni noon ɗo mbatten yeruji muɗum. Ɗo mbaɗen ɗon ay ba, ba, mbaɗen ɗo bu, bu, ay ɓennen. Mbaɗen ɗo
buubi ay buubi ƴettuɗa ko buu o e bi o denninɗa mbiɗa buubi ɗo mbaɗɗa ɗo buu poɗɗa e baa denninɗa mbiɗa buuba ayde ɓennuɗa garɗa ɗo mbiɗa boobo mbiɗa boobo garɗa ɗo mbiɗa buuba ay buu e ba denninɗa mbiɗa buuba ɓennuɗa garɗa mbiɗa ɗo hen baabo woni baabo ay baabo ɓe mbiya baba ɓe baabo ande joni noon ɗo so ɗiggita tan kadi ne wayno a dañi ko heewi a tinani ɗo buu e bu mbiɗa buubu ay buubu ɗo mbaɗɗa ɗo baaba buubu ay baaba buubu kasi ay ɗo joni ala ko woni nder hen sowona ba tan woni hen ene wonde masɗe muɗum ɗo noon garɗa benciɗɗa ɗo abbo ay ab o e bo o denninɗa mbawɗa hebde abbo ɗo ko abbi ay ab e bi woni abbi ayde abbi ɗo ko ub e bu wona ubbu ɗo ko ubbi ay ub e bi wona ubbi garɗa ɗo ubba ay ubba ɗo garɗa mbiɗa ubba ub e baa ubba jaɗa ɗo mbiɗa ɗo mbiɗa ɗo hene e ƴeten ɗo ko ngal hakkude ko ngol abbi abbo abbi eywa abbi ɗo baaba abbi ay baaba abbi buuba ayde baaba abbi buuba e buubu kasi baaba abbi buuba e buubu ɗo ko baaba abbi buuba e buubu ɗo ngara kadi mbiɗa ni ɗone mbiɗa ko baaba
abu baba abu ba ay baba abu ba baba abu ba ayde ko baba o wi abu wiyete ba baba abu ba ɗo hay hunde ƴettade ba o ekko ngoɗo ko hen jawata yawde andude ba ba bi bi be be bo bo bu bu ab ab ib ib eb eb ob ob ub ub bab bab bib bib beb beb bob bob bub bub ɗeɗo jangunoɗa kanƴe noon garɗa ɗo henne ha walluma ekkitade bindol seeɗa seeɗa ɗo baaba buubu ay baaba waɗani ay baaba e buubu ɗone buubi ay buuba ɗone boobo ɗo buuba ɗo baabo buubu ay ɗo ko baaba buubu gasi ɗo abbo ɗo ko abbi ɗo ko ubbu ɗo ubbi ɗo ko ubba ɗo ko ubba ɗo ko ubbi ɗo ko ubbi ayde ɗo ko baaba ay ɗo ko baaba abbi buuba e buubu baaba abbi buuba e buubu ɗone wiya ko baaba mbaɗɗani o woni baaba o woni buubu o woni ba ayi sa ƴetta oɗo ba mbattamo mawɗo mbaɗamo ba ayi baaba buubu one mbattamo mawɗo ayi e famide fami hankadi ɗo tan sa wawi ɗo a dañi ekkoye yawgo a gayni ba a waɗnama ekko ba a gayni ba ba gasi ko jangete e ba e hewde ko ɗo tan haaɗi ko jangete e ba e hewde andu ko ɗo tan haaɗi wadde en gayni ba en gayni ba en gayni ba ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema noddata ko e numéro men oɗo mbatta ko 00 221 mbaɗa 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81 on saaha mbaɗa yaya mbaɗa li ni ma yi WhatsApp o ngara saggira saggere ma a saggani ɗum jinmi walla goɗɗo jiɗɗo nadde e jangde he ene janga bisimilla makko somo ara ko 400 o addorta o naata o janga somo yi jangude ko 400 o arata o haala inde makko e yettode makko o nanne e jangde o janga o wawa o anda o wawa hay goto wattake ɗo wawa wa ƴetti kuɗi mon e karneji mon onon jangoɓe mbañitoɗon jangon mbawon ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama salam